bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV kono kadi ko amtuɓe yebde émission biteɗo gande ɓaleɓe walla mbiyen gande mon onon ɓaleɓe. Hande kadi en garti taw koye ceernajo mo ganduɗa o rewe Pindi TV sukoɗo batte duuɓi mawɗo banggue haqqille hewɓe noddoɓe mbiye ceerna Boubacara Dia koli ko o woni ganda kala ko haalanma de firtatako kala ko gollanma kadi ma jira yitere ma. Hande noon en jalti nder Dakar eɗeni ɗo e nder ladde nde kadi ne ko nde tawno ko heewi ummoto koye leɗɗe ɗum noon embo hutoro leɗɗe embo hutoro kadi ne bindu on woni ceerno Boubacara Dia. Ceerno Boubacara Dia, assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi. Bamodi mi salmani on, mi salmani kala mo gandanɗani haɗa yeeɓa o miɗo on waɗa massow hoɗon gimmi gila Dakar ha garɗon gah wura pour mbartanen e wallu leɗɗe e wallu safara e wallu bangeji ceertuɗi kala ko gandanɗani e ko neɗɗo sohlata e gurdam mum ko ñimnata ko ñippata ɗum walla ko nawrata ɗum yeesa walla ko huɓɓata ɗum walla ko waɗata ɗum ar fof inchallah ma en ɗum ma en hen mbartan leɗɗe ɗe ɗini gayɗe guittoyte gayɗe laaroyte ma en hen mbartan si Allah jaaɓi inchallahu taala. Bandiraɓe en gariɗo leɗɗe ɗe guittete tigui rigui ko noon woniri kono eɗen kuccite lekki ne wiye bourbofi holko bourbofi wawi nafde hol nafoore mum? Eyyi bourbof hina heewi minen miɗo teskide min goni sukaɓe simin jogotinoma wana gas en walla siti en walla janggaro mo gandanɗane kombo jaltuɗo boowal mbo waɗi manifeste e ɓandu ma yummiɓe amen fof babiɓe amen ko bourbof ɓe lottoranno amen e kala ko janggaro mo gandanɗane mi wiyani hay janggaro goto is kala janggaro mo gandanɗane ko janggara jaltuɗo baɗɗo manifeste e ɓandu ma sa waɗi bourbof hinaba ñawda e woni ñawanɗe woni ɓandu ndu gandanɗane hono wiyete gas en ñaw gonɗo jaltuɗo boowal dal mo gandanɗa neɗɗo teganmo yitere mbo wonani ga nder bourbof hina ɗum safra hay gonɗo nder o sa sofni ɗum jarɗa kala janggaro gonɗo ɗo nder reedu ma walla janggaro mo gandanɗane heɓa he ɓandu ma henan mbo waɗa manifeste bourbof hin ɗum safra wona bourbof tan ma en jaa leɗɗe goɗɗe he fof kaalen hen ko gandanɗane koɗe ko nafata e koɗe ko nafata yimɓeɓe kala ko yimɓe colɗe gandanɗane koɗe baɗɗerar ko gatan mbawɗaɗe taw waɗi guure kewɗe walla région ngaji kewɗi ɗi ngala toon ɗum ma en hen mbartan si Allah jaaɓi inchallah kama leɗɗe ɗe ɗe gandanɗane kamɗe ñawdata goragu fof aɗeni ɗo inchallahu taala ma en hen mbartan e ni no ɗe guittirte lekki noon ɗum wona tan gara tan guitta e lekki koko jogui jatol mum ko lekki fof ko jatol mum jogui hadde ma yotto hadde ma ɗum ittu ama jata laya sohla o mo gandanɗane kambo cohluɗa hen tawi ko halis cohluɗa hen ƴetta halis beddaɗa hen tawi cohluɗa ko huɓɓuma ko nawruma yeesa ƴetta sukara walla kosam dufa hen ɗum ɗon fof leɗɗe ɗe hen ɗumam kala lekki tan e noki ittirte bawame ɗe ɗena ma en hen kala inchallahu taala koɗe ko nafat lekki ɗe ɗe gandanɗane ñippaɗɗe neɗɗo ɗe kuɓɓa neɗɗo o daña jawdi o daña teranga aduna mum o wawantake hay ndiga leɗɗe ɗe ɗena ma en hen kal ma en hen mbartan inchallah si Allah jaaɓi. En paami tigui mbaw ko bourbofi ndekene ko mbaw ko mum no heewi kono noon en mbawa ɗum andude gaga en kuccodirani e waɓen ceerno Aboubacara Dia en bandiraɓe hewɓe wiɓe oɗo ko suka tigui bawɗo tigui ko waɗata ko kono ha joni ɗo ɗo gonɗen ɗo emin nani kadi aɗa waɗa ƴewle kulɓaniɗe ƴewle labɗe ɗum ni kabaru mum haade men yaade leɗɗe goɗɗe caskiji nanɗo e leɗɗe goɗɗe ma en jottoɗe eyyi ɗum kam no yaaji to banggal ƴewgal kam komin ko hen mbaɗata tan ko ramli ko ƴewgal lesdi mawɓe ɓe idana ɓe jahan a yahanno saɗa haɗa ɗannotono hay haɗa wawi yaha ha lawol tan berta ha lawol rek lesdi lamdi tos berta lesdi ndi laara hono lawol ma wa'ata walla hono gueɗe ma jaa to ɗo gabbiɗa eko walla ko ƴeewoyta ko fof ɗum leyɗele ɗe ɗeni fof ɗum no woni listahar kadi no waɗe kala ko gandanɗane façon ƴewle no godi min cupti ƴewgal men enen fulɓe ƴewgal mamiɓe men ƴewgal babiɓe men woni ƴewgal lesdi miɗen ɗum ƴeewa si welno en berten ɗo joni ƴeewen gisano kala kombo yaltin tan mamba en kala ko woni hajuji men tan mamba en ɗum haalan si ɗum yewti ndiyam ɗamɗami ɗum ko ndiyam toɓa keeleli noon ko lekki ki gandanɗa a yii sa ƴetti kini fuɗe nder ndiyam e sera ndiyam te ɗum wona maaya fuɗga ko ɗum ndiyam toɓa
e kala keeleli ki gandanɗane koki futke sera ndiyam walla ki fuɗe nder ndiyam ayi e nder ndiyam heki fuɗi sa laari kala ko neɗɗo yiɗe jawdi kuɓɓugol sa ari ɗo mamin ma kuɓɓum ma daña jawdi hawjuji ma kumto hay goto wawa tawi ka banggal folal mamin ma pol inchallahu taala keeleli kininene fuɗe nder ndiyam te ɗum haɗa wawi yahka mototo duuɓi nogas walla duuɓi capantati haɗa ɗum yillo a wawa ɗum yi eyyi Allah andani en Allah holli en ɗoki fuɗi heki wonde heki fuɗi e nder ndiyam kala ko gandanɗane ko neɗɗo sohli e banggal jawdi e banggal ñippeyade e banggal fologol si ɗum ɗo ittama wadda e ndiyam toɓa ɗum a dañat ɗum facilement inchallahu taala ɗum ala hay caɗele ɗum ala caɗele gote ɗum ala sikke sakka koko andi mawɓe fulɓe fof heɓi ɗum gandi kala mo gandanɗane haɗa dilla leɗɗe ɗum haɗa ɗum andi keeleli futke e nder ndiyam eyyi haɗa wawi ja juuɓi kewɗi noon a yiyani ɗum koko saɗi e si yi Allah holli en ɗum hina ɗo a wuura he falillahi alhamdu wa shukru ɗum woni ko gandanɗan kam ɗum kalannomi e nder keeleli ko gandanɗan koki futke e nder ndiyam min kam mi yi kawisaji mawɗi saabu en mbaɗi balɗe e bandum e nder diwan ma e nder ndeɗo ladde ko wona ko ɗum keeleli kadi ne putki e nder ndiyam ina ɓuftire ɓen ɓe ganduɗa ko ruttiɓe e jomum ndiyam ina heewi ko nafa innam aade so tawi ndiyam ɗam ni holko ɗam wawi hutorede ndiyam ɗam ganduɗa keeleli kinan ɗon fuɗi keeleli weeɓani yiide balɗe e bandum en jillima e nder ladde nde ko ɗo tan jiiɗen keeleli ina fuɗi e nder ndiyam ɗam ni nafode ndiyam ne heewi kono holko kutorto ɗon ɗum eyyi ndiyam ɗam kam ɗam keeleli ɗi ɗum wawa sertu sabi keeleli ki ɗum Allah sertinani ɗum keeleli koki futke e nder ndiyam he kala ko woni haaju neɗɗo kala ko woni humto neɗɗo ki kala ko neɗɗo sorriki he ɗum yaha si neɗɗo sorriki gorago he ɗum yaha si neɗɗo sorriki gandal he ɗum yaha si neɗɗo sorriki jawdi he ɗum yaha sans départ e ko corruɗaki ko sabi ko nder ndiyam ki fuɗi ndiyam noon ala ko ɗum haaju mo gandanɗane mbo humtata ɗum eyyi a layani ɗum neɗɗo hay si jibinama cuklel si jibinama ɗon ɗon lootete ndiyam si yalti aduna lootete ndiyam neɗɗo si yiɗi laaɓ lootete ndiyam a faami so hombo yaha musidɓe hombo yaha ɗo moƴƴi walla a jatayi looto ndiyam noon wona ndiyam n'importe qui e si ɗam ɗo ndiyam ɗam Allah addani en ɗo heɗum woni ndiyam toɓo te toɓa hay goto anda no ɗum foti o hono wiyete ko woni ko hen e yiw hay goto anda no ɗum foti rawatina noon ɗe leɗɗe ɗe keeleli ke ganduɗan heki fuɗi e nder ndiyam he ɗum heɗen en jetta Allah kala cohluɗo mi ñippuma hakkude ɗo mbo wuuri daña ko jiɗɗa ko mi folma sa ɗo ari mi folma sa aranine kadi nelɗa walla larɗa no mbaɗɗa fof sa ari ɗumen mamin ma ñippu mamin ma pol mamin ma tottu ko jiɗɗa ko te ɗum alata caɗele gote inchallahu taala si Allah hay caɗele watta kala jiɗɗo huɓɓude yo yawno ara e ceerno Aboubacar mo ganduɗa ko almuɓe hewɓe nana dañi ɓe nana noddo minen e nder ladde ɗe téléphone ngaji ɗi koko conat tan kono haalamɓe tonggode keɓeteɗa nde 77 714 15 15 on woni numéro am eyyi ga koko woɗɗi wona fof en mbawi ga ar e si neɗɗo haaju mum wawi jomum kala mo gandanɗane haaju ma hemba ma ɓendi sa ari ga mamin ma kuɓɓu kala ɗo mbawɗa wonne miɗen ma mbawi saabi ko hutorte ko koko ittete ko ɗo tan garata ki guitta ɗum kala ɗo neɗɗo wawi ɗum gollodirɗo wawi ɗum wat jefandiko tan heɗum yooɗi heɗum moƴƴi falillahi alhamdu wa shukru meni on massino coono on gimmima on tampi gila ɗo gimmiɗon Dakar haga wax dëgg yàlla miɗo on wiya massa e si kam ɗum fof ko ɗum xayr rek manam ko ɗum moƴƴere rek hollirde gandal hollirde nafoore hollirde ko gandanɗane kam ɗum heɗum ñawda haajuji yimɓe ɗum ɗon nden moƴƴere wonde hen hay goto anda no ndi foti mi wi on hoynade Asmane jarani pusidirde miɗen e ndiyam ɗam en gari e bowani noon nafoji mum no kewi kono noon ceerno haalan min ɓuurede gollortoɗa e nder bowani eyyi bawame kam kala ko woni ko gandanɗane koko foɗodiral ɗum ko bawami liggortomi ɗum wona gara haɗa foɗodire place walla haɗa foɗodire wote walla haɗa foɗodire mairie walla kala ko gandanɗane ko ɗum wawi won rek walla haɗa foɗodire lesti eyyi kala ko ɗum wawi won rek e foɗodiral walla football foɗodiral coupe ɗum ɗon foof miɗen ɗum liggo e bawame eyyi sa teskima footballoɓe ɓe tegat bawami heɓe hen jaɓɓa heɓe naata kala ko woni ndenka ma ɗum ma reen kala ko woni ko ganduɗane ko poɗodirta kadi ma ɗum tottu kam ɗum bawami ki ɗum Allah hin ɗum okki bawami eyyi si tawi koɓi boɗeji ɗi
koɓe boɗeji ɗi bawami ɗi ɗin kam ko wotka ligga kala ko gandanɗani kam ɗum foɗodirte ko koɓe boɗeji he ɗum liggate koɓe bawami boɗe ɗiɗi gandanɗani koɗi ceɗɗi a faami kala ko gandanɗani noon ko poɗotoɗa ko ɗum yetto oma kala ko humte e banggal deena e banggal karangue e banggal tehde ɗum ɗon fof bawami he ɗum liggo a koɓi he yo ɗaɗi he ga nder fof heɗo ɗum asey koɓe ɗi guitte hen kadi heɗum heɗo miɗen ɗum liggo kadi e koɓi he ɗum woni ko bawami nafata kala ko gandanɗani dal ko poɗodiral ɗum ko bawami totta ɗum kam ɗum Allah hertini ɗum e kam ɗum yimɓe liggoto hen anduɓe leɗɗe fof ko bawami kala ko neɗɗo foɗodirte ko bawami liggoto hen e ɓuɓtogol anani e rayagol e yaɓɓude hen e kama ko ganduɗani ko wot lekki ko gandanɗani koki waddate ɗum ɗon fof kala ko woni e ɓanduma bawami dal ko ɗum ko yahata no heewi e en mbawa lim ha gasa kono en guittat ko gandanɗani kam ɗum ɓuuri hen woto solo tan kalen ɗum e saabi temps on mbo yajani est ce kam nafoore bawami kam no heewi kala ko idi ko hen ko woni priorité poɗodiral kala ko woni poɗodiral ɗum ko mawɓe ko bawami ɓe liggotono ɗum a faami mbimami ko ɗo kay kala garɗo ɗo kala jiɗɗo kam pol sa ari mamma fol kala poɗodirteɗo place mamma mbo tottu e kattan Allah e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum kam miɗɗo hooli duuɓi kewɗi miɗa hen miɗa liggo heɗen en je kala ngol gimmi ɗon garon gaye mbaɗon kam introsé mbaxtanena leɗɗe kalena gandal ɗum ɗon fof yimɓe ɓeni hen naftoro falillahi alhamdu wa shukru ɗum kon ko gandanɗani ko Allah hertini amen ɗum wona minen komin ɗum liggi min hen jatta Allah no feewi miɗen hen jatta jignaɓe amen miɗen hen jatta mawɓe amen ɗum komin ko tawi ɗum wona ko ganduɗani komin ko paggandi koko ganduɗani komin ko tawi min doni ɗum heɗum woni gandal lamgal ceer hande yonti fulɓe kibbito leɗɗe he ɓe mbaɗa hen gestu ɓe bitta kay hanki kala ko mawɓe cohluno kala koɓe liggotono ko leɗɗe ɓe liggotono hakkude lekki hakkude ɗaɗi e condi e ko watte ko hen condi ɗum waɗe condi ko watte ko hen ɗaɗi ɗum waɗe ɗaɗi e kala ko gandanɗani kadi barkeki kina barkeje hen piɓe ɗi mbaɗate kala piɓata hakkude neɗɗo e neɗɗo hakkude neɗɗo e patron mum walla hakkude neɗɗo e joom suudu mum walla hakkude neɗɗo e joom galle mum ko barkeje ɗum fiɗate si en parima en jaa barkeki he ɗum kam ko waddude neɗɗo kala ko gandanɗani koko waddata neɗɗo e joom galle mum walla neɗɗo e gorko mum walla neɗɗo e debbo mum walla neɗɗo e patron mum eyyi ɗum ɗon fof ko barkeki ɗum liggate ɗum kam ko ciri ɗi tan sirate haɓɓe waɗe jeeti haɓɓe ha tiiɗa eyyi ɗum ne falillahi alhamdu wa shukru Allah hina amen ɗum hertini min on jatta on tampi no feewi miɗen jatta koreji fof jatta ceerno Abou Thio miɗen jatta Bamodi onon yo Samba en miɗen on mbaɗa massawdal assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ɗum noon ko noon en jawti joni to ɗo Barkewi to waynade Asmane no mbiruɗen ni jarani pusodirde ceerno Boubacara kono hay goragu e yiɗɓe kayitaji yaade caggal leydi ɗum fo aɗa golla kono rewata hen ko waynade alhamdulillah lawol gongol e ɗo ɗo gasnirɗa ɗon ƴettiranmi kala koɗɗa woni ɗatgal kala ko woni kayit ɗum ɗon fof ɗum kam miɗen ɗum liggo liggey jawɗo e ɗum waɗi sadak noon esi sadak o kam mba hewani mba yahrani noon esi kam kala leɗɗe ɗe ɗe gandanɗani ɗe min liggoto banggal ɗatgal ɗenne ɗeni ɗo en mbawa ƴettu fof saabi heɗe goɗɗodiri ki wonat to ɗeye gona to ɗeye gona to ɗa kala a wawata toon yaha ɗum taki en kalat tan ko gandanɗani kam ɗum nafata yimɓeɓe e kala naftortoɗo naftoro dañen hen moƴƴere dañen hen baraji e iskam kala ko woni ɗatgal kala ko woni kayitaji ɗum ne hina ɗo miɗen ɗum liggo inchallahu taala koko yaawi hay ɗum ne comme ni no min layri ɗum Bamodi inchallahu taala joni noon en gari e gasnugol miɗen jatta kala mo gandanɗani haɗo woni kilifa diine walla kilifa aada min ma calmina kala gonɗo ɗo e tundu he e village he min ma calmina miɗen jatta mawɓe ɓe fof wonɓe ɗo miɗen on jatta miɗen on mbaɗa massawu assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Pindi TV kono kadi Allah jarama on jarama Allah jarama kadi o jarama ceerno Aboubacara Dia jaltinɗo min lamorgo leydi Sénégal nawi amen e ladde nde ganduɗa ko nde ladde yonde ɗum ɗo kadi ko wawdemo e hoolademo e suusdemo
nde tawno ko sukoɗo batte duuɓi mawɗo to batte hakkille kala ka safaruji ɗi joguino ɗon oɗon mbawi jokkodirde e mum. Allah jarama, on jarama. Ko ɗo min kadde on tawa ko émission men gande ɓaleɓe. Allah jarama, on jarama. Taw wonno ko Ceerno Boubacar Dia e Bamoudy. Allah jarama, on jarama.